koto da jori do nyalla ko bimbe ando kono be ande marché yaay marché ka kono e ande bana fo mu jodi ala gollude yejjitima noon landa golle hanke yani golle ande yani golle heccanka kadi ayawno ko nane be yaltini lanka golle to wiida be yaltini lanka golle to joni ni mi ala gollude hefus ni golle ala ay kadi ber ko jogino ko nyamde nde balle joni ayi kadi jongalle den ari do fi luwas e wi luwas yi so tay woni jango di arali haray ko matu yaltini galle ka yey non abba ngala jokkangala idan joni kon watte ni gore e matu woni e fawtade be ngureji bay na fi wonde ma kan ma duman dakno ya gonga be ay ko ka yitto ben do gollida e fi wata gaynto kanno ere do ma wada yande nen tigi en tampidi do enen ha Allah wadi ko mbi feddini kono damare solution bayne dido be accidi do e nder ndu suudu do yande min mi wawa dum non ko to dum non ma exito da ha yawta ha mi fuddito golle ça fait joni si dum non wada lere gonno wade ngam yalto joni jinde ngam bedda walle ngam bedda ara ndadi kono do ko ma dum darna en solution no yawtira do e gal ha mi dara no ko mi golla golle kono ara anga dar ayer sa dara golle yimbe min gorebe ma be ngina daru min nyam dari min nyam Allah no reeni ko anni e on reeni ko tan reeni maadi do so yo wada dum non dara hankadi ko jogo to ajo ko be wonde ma kan na for mo na jodi yo dara dum non ay ande fusala ay mo bala no simi ko so fusano mi la yeye gol mo ko ay fo mo fus ya marsal la mi jebi jodi yo traya dum non ara anda joni den golle ko onto tele gonto de wonega mo fotu da wo yo lando damo suka ben fore na mariage no fotu da ni ala so mo daro da jon tan so 5000 dollars mo fotu da wo lando la joni mi yela re mi sanso dum do mi da ay wala por da mo mi e ko taw ko tay so ay do de ko dum no me marko solution on dia ni kono ma mbusa mo wada dum bay Allah wadi mo ko kan ko yito bete men nyama ni ko no didu ngar habbi allo ouais ça va abano tava jaram ça va on wa to ça va alhamdulillah jaram na la to ça va na on tinay do mo ni ay ok on wa jantu non falla dum min ko mi yeto to honno ko mi yeto to a yeytotoɗo so lon fala so ɗayɗo jogui mbuɗi seeɗa naate ɗo arangala ene bandira on ko natuma e konko wonɗa haalde ɗo ko ɗum so tawi ko honnum waɗi ha natuɗa on ɗum ɗo innugo anga yeytoto kono jarama tawi ka yeyto mi faala ɗum ɗon tum min kadi gara na iɗi an ko mapunde na hiɗima a wiya yeytade ko honnum naɗuma e ɗum tigui tigui on ko mapunde on joguiɗa grand si mi halani ma manda sa wallire s'il te plaît min nan fokit min nan mat programme awa yaaf grand ko nena men min ko min kota wondi ay ko tama jonno nena men feƴƴini babe ngam men feƴƴini ko min kota wondi kadi be yaltini ko de balle do jon non oni la woni yaltu ndara yeya hoore am pour yeya hoore ma pour me wawa hebude subhanallah na de ko wotere bandiraw ay ko leydi ɗo wata hay hunde jarane a yeydo ndimuma est ce que eɗa famude ɗum hayso ko honnum hayso ko taƴƴo hoore subo taƴƴugol hoore nde koto yeygol hoore ma inna yeygol ndimuma ta jaɓu ɗum bandirawo kala ko tampuɗa ko ɗum ɗo wawata me wallitare kamɓe wonɗo puisque eɗa gandi worɓe na solution noon kotoma est ce que ono mari hakkilto ɓay joni ɗa maapi ina fokkude noon ni ko banque déposé gol ɗon wuuɗi ɓay noon mi ala téléphone go si tawi ko fi nomba hara fi non nan nomba ko a joni ay ko problème loi so wonno ga ko problème loi ko ñaamo ko men ñaamo ko no ala yalla bay do ala ko waɗaɗi mi ala sak ina waji gitare ɗo no kima parce que mi ko wonɗa situation mo wonɗa ɗo an nina parce que nini ina mari bandiraɗe mi moyɗa na mari bandiraɗe a faami koto ɗi ɗon ɓuuri ko min ɗettu mo kima t'inquiète pas na e fuyni ɗettu mo kima awa albarka jarama yalla yewi ko ala jarama ko nder ɗo wonna koto no ko ɗo mi woni ala joni mi arde e koto so landi kala min arde e non ala ko nandama kan ta nato e hoore ma e anani ala jarama weltiki merci habib